Ku tool man ko pass man dum ko pass jangay ko hala men ko dimmo jallandi lan do wiilam ene jangen ko hala men ene gonu yida associable lamu wadan jaggu e hore yimbe hara karmo ko ben halata mo wondira lamu gum wana sengu wadan jaggu e hore jama hore sonji ben hara karam ko be noy leydi be halata karam ko be be halata be susta halde minya don pibus sabu wadu goldun don hino sabi bina pibus ko dinamen wudinamen islam de ngandi alla no dal kanko ti ko deftere mako ala to ni do an hewti on suru do sede non sede ngon ko gonga kan ko dinamen kan de ngandi wobbe no wi'a de nana lande buso binna ye o ko neddo dinani o halda fi politique non ko faljere non e qur'an wi wiudo wa haridil mu'minin eltu gondi mebe andela be eltu gondi mebe ko qur'an woni constitution men ko non dostor men qur'an e sunna bay ko njulbe ga a jonu dinamen kanka mobi fop mobi nediji be ngandi wona example no tawti ko waltudo neddo redna mo fi ngurra redna mo yo wakkilo ko worle do so jangi ngurra sahaba be tabiina be sabu nela do ko magi khairul quruni qarni summa allazina yaluna ko wor mo ide e yimbe be ko be wondu be am arano baaw be non be hikkube non be hikkube non alado jentor ha de ngandi non se jangi ngurran sahaba be jangi ngurran tabiina be en jangi ngurran be hikko tabi tabiina en tay lambe laminobe don men hari ko politicien ji hari ko lambe marbe politique njano en ngandi jangu gol naftoran do kadi ko jaadu ni dina ko jaadu islam ko jaadu ko waltoto neddo ko hore leedi do dina men kan enen kan mo be fop nyandi be janna hayatu sahaba no fu ko non ko fiyen andu politique adna guranela dan tun sa jangina famaytun pg politique bus economy akodum ko mi wata e horen dum molandi kenan mi nay karmo ko so nodditi ke karmo ko je dina harayo andu ko nodditi do cende den fop o yawta fi pg din fop o yali karmo ko be wana Abu Hanifa Imam Malik Imam Shafi Ahmad Abdul Hanbal be do fop bi hebi talalla kelam sabu langu wi dum do be ni ko fenande wi do indi ko nela do wi ko en non konto be tingal non gandal ko dina mi islam be darti ga be do fop woni kaso hare so wana do kaso ko Imam Malik ko Imam Shafi woni kaso Ahmad ibn Hanbal kan halitaki Imam Abu Hanifa kadi bayo lure lando ne ando wonno kaso a gollo fameten neddo so nodditike karama kujo so nodditike ngo mi ardi do fi dina yo andu o hala fi pigide fop silano o yal hay hay takko men do karama kujo e Egyptian jodo wete do kishki onno le har ko bundo ko nar silamu ngum wadi ko fewa o halne lamu o gasata mo critique lolle ko bundo kadi harakati de na bundo agantum harakati ko bundo jodi de e girgirim va mi arna de bundo se po ya kala ko fala ko bundo harakati ko jodi do e girgirim harama dirtine ma na be ma banne ko may ko karmo ko hari silamgum wadi erreur silamgum bonni hari o halay o denigra o hala onna nani dua warrete e lundike sariyam ha ko dum karamo ko dum dua yodde fo de ngandi sabu hewgol dum do karamo ko be yodde yu lamu bonna wada ko fala de ngandi ko dum do ko sabu hay wadu gol dum do addi o revolution française de ngandi revolution française wa non ya 1800 smifa ya 1890 en andi ko sabu dun do sabu haa di France ko empire fam adu wonde republique
hari lamugo hari ngandi no wodi category lamugo hari wodi category honno didi e tatika go lamugo e karamu ko ben e yimbe tampu be ben jonno marbe jawdi be ndari be tawi lamugo e karamu ko ben kambe ko nyamugol du fusbe ala gollude kambe non be gollude be addana ampiron profi be addana ampiron jawle tawde kadi lamugo e hore ko remurdum ala ko moddude lamugo no sattinde impoji den inna population tampu ben sunji be be tay impo force bawno be da yi dum no marbe jawdi be tay lamugo fusgenta kambe karmo ko ben e yimbe eglise ji be mo wondiri be sunji de population be financer population be andi ko dum andi ko dum sabimbini révolution française fuddo di taw e kasso on sai population imi eno mari arm o kondire lamgu e don hambe fooli e don han lamgu liba lando wara roi jon panda on sai de andi ko on sai o napoleon on sai o yalti tay ko suka ay wadi kude tan o jabi yara fop ako si lamgu e karam ko be madum ka lamgu bonni karam ko be deji ko dum do watta di do piki ko dum do sabimbin ko dum karam ko be no duwa yewti hay mali takko men no yali karam ko jo hore lendi imino yewti woni lamgu ko wadi ko lamgu o deni gri ako di do piki famati karam ko men si be jodi ge bonere wadi e leydi be halali si bone aroyi rewaye mabbe fop mabbe si yi hande europe dina hittinaka ko sabu di eglise ko battane di eglise sabu har eglise di eglise catholique on are benna be yete aljanna benna ma be aljanna be yete har ko nyamugol ma jawndi ngandi ko dum wonno han o wiyete no Martin Luther King Martin Luther o har ko alman jo ko dum wadi han o yalti o ni na gonga eglise di fecci kadi didi woni protestant catholique on fecci kadi didi woni protestant e catholique ako dum fameten se yi hande europe dina hittinaka ba revolution française o wadi mo bindiri lamgu yimbe dina o fobe paki fere benni menen ko mi mijitoto kon ngandi rousseau en se jangi rousseau voltaire benni menen ko mi mijitoto kon se jangi roman jibe benni menen ko mi mijitoto kon philosophie amen on dina alato min gondina dina kono no wadi han ari hambe ni be gondina dina kambe dina okitotako e piji mabbe ni kambe ngu dina okitotako e dina mabbe ngu sabu bonnugol karmo ko be ngu sabu jodagol karmo ko be yagonga accha wonti de langu sonja population ba ye han population hebi dole population kadi mo bindiri dido didi non wadi sera o yadi hay algerie do na karmo ko jo revolution mabbe ngu be pire français be na worebe dina kam memmini ne wada jihadi rado dembe ako dum karam ko jo andu so jangi ko yo nafo ay Allah ko wi walakum minkum umma ko wonu e mon yimbe be no hada yimbe no yamira ko moddi hada ko boni na on fop ko be immani do inno ko be immano hore gonga harashi be jangi be gollitira e nafa fop hara e hulali redu sabu si goddo jangi huli redu haram non ditta so janga alika kuma jangi susa hatta ido kon dum fano yewde kisingom landa kom salmina si faljer don faljitela.